On calminama yeɓoɓe Alba TV kabaruji meɗen e ɗemgal Pulaar. Joni min garano e titode ɗe. Amar Mbaye mo ganda ko baranoɗo e diwan Thiès, tawi kadi ne jinnaɗo makko ma Fatima Mbaye ha joni ina jokki loskoji ko fewti e wargo makko. Ahmed Dansoko caggal nde o yalti aduna ɗo e leydi men Sénégal o wirnoya ko toon to diwan Ndar. Yombol ko tataji ɗiɗi bis baddannoɗi dandu jeeyi sababu yawbade fittandu on mo ganda ko Abdou Dieng. To caggal leydi juin 7 hoorejo leydi Burkina Faso holliti wonde e yimɓeɓe ina poti joɗade aduna ono didorno gam jewta ko fewti e caɗele gonɗe toon to leydi Libi. Ko coftal ɓalli cakkitortoɗen ODCAV mo Louga ina sabbi kono tolno e ujunnaji 10 ɓinguel adama. No mbinoɗen hoore kabaruji meɗen on mo ganduɗa ko Amar Mbaye cankinoɗo ɗo henna e diwan Thiès, jinnaɗo makko biyeteɗo ma Fatima Mbaye ina jokki tigui loskoji e yurnitoji ko fewti e no o mayiri ni, saabu kamɓe ɓe gonɗinani tigui no wiira o wardani. Ahmed Dansoko ko goto e jamareɓe tawi kadi ne ko bannoɗo golle joɗɗe e nder leydi Sénégal. Kanko Ahmed Dansoko caggal nde o yalti aduna o wirnoya ko toon to nokku makko cakkitiɗo to diwan Ndar. Nde o yeehi toon nde noon yimɓe hewɓe tertimamomo gam tigui settade moƴƴere makko e teddugal ngal gonnogal hakkude makko e mumen. Kanko Ahmed Dansoko noon o wirnama toon to galle makko cakkitiɗo e bamule mawɗe gonɗe toon to Ndar. To Yombol ko otoji ɗiɗi walla mbiyen karuji ɗiɗi tata bis ko kañumen mbaddanno dandu ɗon e lawol Boune. caggal noon nde ɓe mbaddanno dandu nde en sukaɓe ina daari ina jeeɓa mataw hen cukalel gotel kar ari felmi ɗum. Nde o felmi ɗum noon cukalel ngel hawre e ladial ngel wiyete ko Abdou Dieng. ɗum wanno noon ko ñande alkamisa 29 lewru août hitande ujunnaji 2019. Juin 7 on mo ganda ko hoorejo leydi Burkina Faso, kanko e hoore makko dey o waɗi rango e aduna o no didorno nde ɓe mbawata joɗodade ɓe kaltida ɓe ƴeewa kadi ne caɗele gonɗe toon to leydi Libi. ɗeɗon caɗele holno mbawata safrorade. En cakkitorto coftal ɓalli toon to Louga on mo ganda ko gardiɗo ODCAV mo Louga woni Amat Kane o holliti omo sabbi kono tolno e ujunnaji 10 suka. Sababuji ɗi noon ko gam ɓe jewtida ko fewte nawetan hikka o ɓe ƴeewa kadi ne hol peeje laaɓi ɗi ɓe mbawata rewde tawa caɗele perguitte e keɓatake hen. E nder ɗum ɗon kadi o holliti kala kadi perguitte keɓanoɗe e dumunnaji jawtuɗi walla e duuɓi jawtuɗi tawa hitande hikka nde eɓe mbawa yurnade ɗum ɓe cigga ɗum ɓe ƴeewa kadi ne fewnide ɗum tawa kala koɓe golla ina fawo e dow lawol labtugol. Kasi ha laaɓi kabaruji moɗon e ɗemgal Pulaar ko ɗiɗo kabaruji min keblano on ɗo e Alba TV. ɗum noon so jeyɗo ñaawi yontere arore e kabaruji goɗɗi kesi so jeyɗo ñaawi yo jaame kisal wona moon wona e amen wona e ɓesguji ɗi foof. On beltanama e kuuɓal.